fota heddi maro ko ga yaw baba nyalle jam assalamu alaikum salam alaikum jaram ça va aseli ga ba sala alhamdulillah marhaba ça va mawdum ni oui comment ça va komi nyawdo ha boni komi nyawdo ha boni tension ngam gonni tension aseli ko do woni clinique jara do woni clinique jara kay ko jida gam ga sella dum jangumi damal do haali gom komi nyawdo de ma ballon kam no feewi seni sira seni jen holton hed docteur mawtu Voilà, merci. Pardon. Oui. Voilà, quand mangano. On a mis la ouvrir le monde. Attention. Faut tu vas attention. Attention. Frotté modèle flamme. Oui, bon. Avec quel temps sera quel temps on va faire? Oui, pote les kanda yande. Kalde jiri. Yara suba, yara kiri. Donc quel est mal donc le qui s'est quel? Oui, on connaît. Donc il faut que goden yara. Ça benidu. Mara. Il a pas mal. Il quel temps? Avec sous le quel blé là mais ate bashi wala kilano te wo jatene. Oui, ba gonni. Oui, réew a sofa non. Mais ça burtini kuri ma ba jere tawre. Mo dita ni sen fana sira. Oui, sal fana yoni. Ite ko ko dundri. O chelula yula masa nyande lamna menaji ni fof. Ya fam. Donc ni ça va il a attention contrôlée. Oui, bantal fo ngara o ndarma so tayi e jogorani mayri. Ngara ndar station ma. Bacha. On yani ka ni ça va dafa. No yani ki odini. Walma mama be boy kulo koro. Walma be ka nyana mini. Ni o yira. Ite kile ça va ma ko be na contrôler tout ni. O nder baltaji. Sayi hore musande e nangima. Ube noppi ma batti sigde anani ya wal fere ngara law bar fatwa baltade timma ngara o ndar magati affaire station ma ko Allah Merci. voilà o wi joni jemo malete mo alhamdulillah rabbil alamin gila binnana mo do ordinal hunde hebani mi selli mi wi kos hayso joni sabar honka do o mi walni Allah mi joni mi yami ndaro e sehla mo sellano so mi tawi o saburi woni kanyum so mi tawi o saburade mi namu ton non mon papa il a besoin de mourir tout de suite c'est un papa vraiment on ñew to accade ma mi ngolos be fayade Belgique na garde no tafra do vraiment assalamu alaikum wa alaikum salam jaram de kamari odo ñew sel mo bude mo de vraiment ngollo gay so odo ñew pare mo so fayade Belgique na mo parce que do wala cikan ay sere ni mo may non aw min mi burno do bon bida mi burno do bon ay anani gitano ngam tasio bodo gondu non Zévar hôpital à clinique à Kounia Karia docteur Jara kam hoto docteur Jara bu gorko bawdu so tawi docteur be fo mbayno no wayni hay goto nyawata hay hewani anda ko chafandira na timmi de chafandi ayi hay hewani badem fere bari bu ñew way na mo ton jojono sete ma sabor mais oro lu tanu jala ko tam nawani mo de jento docteur Jara do min burno do bonde
min ɓurno ɗo bonde min mi sikkano mami danni walla baba yi ceerno bacci ceerno sam asi hakkille ma samna darnawre wutte ko mawɗo arti hakkille ma aduna woni aduna oɗo docteur jara docteur papa jara docteur adjamnam walla c'est pas c'est mori là-bas adjamnam kaw Muro. Vraiment, kaw mino oɗo ala fof tomin nawandimo en docteur uji e docteur uji kuñigani oɗo seni ko tawi kam mbiɗa wonde mawɗon mi wiyatno jamma fof min nawno e leɗɗele tubakoɓe ɗo sabaram on docteur diane légal ga legal sangano docteur gara wiyoɗo ko towi ordonnance goto o selli joni noon min ko ɗum jimmimi haalama ɗon joni wimi mbaɗ men waddumo oɗo ma hen o mayan ɗo kaw ɗum no hulɓini de Abo, quale bora Paris? A come fa katana e France. Mais a fate rigere tumborano. Donc o de kwa maka ordinance kilen sur en faire. Donc a kenera. Quale tunda do ko kinigi be no quartier central. Ay Umar Baka dugona. Mo abia. Na ya do a kenera. docteur jaraboni Ko ha ko woni kanko de omo waji omo warñi omo waɗa fof ala fof waɗata ko kama se ga do waɗa fof kama se ga do mu mala. O sella joni affaire gi ma kanda ma hakki. Woni fo balle fudi. boye moko sedde min ma tan tago Kale bora pari gana ale ra tumena korbir mo go bele na taw. Foi tugo na rekena sha. Vamos a hacer la joni sumi chate mo ko do joni. O koso ye. alo sillude O bure de challa. ala woro ɓurami cellal Goro mo godo panlo. La puti di verse su yamen di jam. ɗum sabtude bamoɗa Ada puti. Anda usra nyam de mari. Fiku nyam de mari. Ayo masih ya tiru na. Pero na zona fiku ni. Ai amen yiri na France. Ha? Ana yimen ngate nokku yimen nyori yimbe grand kergen docteur uji mer docteur uji wono ya français no munna kalis. To million sabra tawti amen sabra dum. Kalau dia akan selalu kiri. Kalau kita akan program kita. O yi mo re mo ko from pikiraji dam wala mo yi mo wala. oɗo ɗum docteur ni ɗum a sattira dewde moyi Ba ma sella joni Allah boni o bor ko kesi tan sal maro yaman de. Ha wala dembe. Aydo orna na iwe sormay to ko mo wadde ha ande ay oui bama yo watu nyamne nyan ko ngaaj jojo ni dala joni wat hon ala soro ko tiri watte docteur kinani laye mais ma dirga ni depuis ne wala ma dirga soro be ko sallam atu mo yer Non, c'est que ça. ah C'est que ça, c'est vraiment de ça. ah oui mo janne mo ko ne o wasale way ne ma seri mi o de tien seri Donc, na bana. About doing c'est pour la rotation qu'on fait. Ok. Inch'Allah. ah ni mari ala da ina la dro ayeno abe kene o ba sabule aw yi mo joni
ɗo hotoye ɗo de ko docteur min ngay ɗon binoɗo jamma enen mi taƴa biye maɗen jiya france ɓe safrema ɗon ɗo ɗo ko docteur o ko sehla momon on a wi kam docteur jaraɓe ngal min mannanoɗo tele ngal ngan gawɗo kinnigol ngal to ayen ordonnance ma fa yawan temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e buuɗi jeetati fof hawri e puis soron goɗo mbaɗema leddi ɗiɗi tati soron goɗo mbaɗema a selli awa mandana non a nano mon naɓe a saɓorede selli normal docteur aram voilà ko gorko kalanuma wallahi non man c'est vrai mo guiɗo ko tigi tigi ayi ko mbiyatuma o wadde yi neɗɗo jawa ɗum quoi wallahi sibu ɗum inne maari yawnaki nga ko gonnoɗo pere noɗo france tan e fama tan jooɗi ala aɗa yiya neɗɗo taw anda niveau mo tolni amon ko diran ɗon france amérique états-unis chéri Éthiopie Dubai kuñegari ha legal samɗo woni hay ordonnance mon tiɗani hay hunde ɗiɗi capan jeegom buuɗi jeegom bon est ce que hewɓe ne kuñegari ganda oɗon e ɗo galle Oumar Ba Gawlo ɗo o ɓe ganda jara bon a yi ordonnance makko ko machine windata wona jumo ɗum ko goho ɗiɗi o waɗanno ko o heeɓi hoore makko tati teddungal sa ari ko teddungal wonɗo weltare wonɗo ngara aɗa muusa jaaha aɗa ama donc mbawɗen wiide yo Allah ɓoynu muɗo enen miskineɓe hono makko en tan wawade rangede men par ce que an hoorema yimo ko ceernom de mais attention o jabata goro bujoji bon ɗum gay joni soromo e mbawani tudem donc toujours ko leɗɗe ɗe o waɗande toujours tan hokkiɓe quoi eyyi sona ɗum bon janggo so mbadde mo wawi helde gunnama ko bama noon a yanino joni o haali te jamnimo selli wona sawaɗiɗar imo daro humo donc jarnoto toujours kalɗen julɗon soɗon duwon e jara quoi battogal accuwa darteɓe ndaara so fi so sabuɗi a feewi ba harga diwtere ala bam diwara an on dit lengue félicitations quoi ok jara merci mbiya no docteur jara hono mo ko webani tiiɗani temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e buuɗi jeegom e buttete ɗum ɓurani biye france ɓuuri biye france kuñigar ɗo woni galle Oumar Ba sira wonɓe france gaji ɓe ƴeewi ɗo gaddami aw gasi sibu ɗum omo jokki en nam vraiment jarama yalla hokko afi amina jam awa ba joni sikkal ngal oppangal no oppumano mi tunimo tu viens mourir tout de suite ɓiyam wona ñoo fo woni mayde wona maɗi fof woni ñoo donc je fais un peu de france min ne gimmimi france nene gaddo jettimi ɗo eɗen jetta Allah eɗen jetta jara donc jara kay vraiment mi suwenama docteur no e nder kujegare bawɗo safremo ba a callami mi wolta quoi si hakkude wuuro e mayɓe gonnoon est ce que a mayano seeɗa watula ɗum de mais min kam ko mbawirmami tan leyɗen donc bono jawdi mum tan ɓiyam ayɗo o docteur mo mbiya docteur jara han to lelnomi ɗo min tan Allah gandi to gonnoon ɓatan hannde Allah waɗi jam selli hannde hay mbalagui mulani cellal ngal ele mais ɓayri ka gaccuɗo liggey ma tinnude ɓiyam janggo sa fini rutu liggey ma ala min gaccunomo ga mayono par ce que ma bino min mi ɗemnoɓe jaɓa woɓɓe min mi nawi kayi woɓɓe min mi nawa Bamako woɓɓe min legal docteur Diarra hato galle Ba Oumar Baɗo ha mi legal central docteur Diarra ene ɗon min mi anda wona neɗɗo mawo Mamadou ala assalamu aleykum on ñalle jam woni Mamadou ceerno Samba ana selli joni debona ñoo woni ceerno Samba bisimilla jom neɗɗo ma tambinde daga wona ñoo woni ma a yiide mbiɗa yetta Allah mi yetta docteur Diarra haali ko yalla ɓoynimo ɗo anne kadi ko ɗon cafriɗa anno estomac ma bonɗom wonnuɗa o ha aɗa waɗa ɓe mbi so artema min goɗɗo wiyom so artema waɗa balɗiɗa foofa komin gasnoɗo ma mi yetti tan
tan il yahatan tan a jiɗum kamat ɗum jara namnimi galle o namnimi killi ko kollamo naatmi nder to hanno wonor ko ngar o ha ɗo légal centre ɗo ay galle Oumar Ba ɗo ko ɗon galle Oumar Ba Diallo légal centre ba ko ɗon nde namni tan jettimi ordonnance goto o wingani kam dari cellumi kop ɗo e puis ordonnance wono mi wona mi juno mawra par ce que oɗo ordonnance mo wawani waɗani temeɗɗi ɗe capanɗe jeegom e buttali aw min ko ordonnance am temeɗɗi capanɗe hitane ndiyam ɓennata ha hay goto wawi anda hay goto ni anda oɗo ñawu mo jara min gam jara il faut jarnade jeeya jara min jogui jawdi godir galle amen ɗo mi hokkatmo cadeau min gam ala mo jari ko ɓuuri ɗum kadi jara ene jari ko ɓuuri ɗum kan debbo mo jibini amin jira jara ene jari ko ɓuuri ɗum haɗaɗa haala jara ene jari ko ɓuuri ɗum jara wona neɗɗo belsinteɗo kadi omo newi sa ari kommuɗi makko ɗi tan kommuɗi makko belɗi tan so haalnima a selli hay so waɗanema leɗɗe sa yettima tan kommuɗi makko belɗi tan so haalnima a selli eyiyo de wallahi a furetake a furetake a yennatake a a dugiraki a wattaki dérangé o yettoro gollire jam jam o haalanma kommuɗi belɗi oɗe guila ɗon kam gandata an selli noon hay sa annoyno mayde ha haji maɗi wadde tan ɗum mbaɗ non min ko paami ko joni eɗen jetta awa eɗen jetta jara enen jetta kala mo Allah waɗe mum ñaw ko hoddiro Allah to ari yetto jara de gila mayade min gay gila mayi mbino ɓe gorko aha mbino ɓe gorko jam so fini yo ya jam kay machallah fini so fini parce que ɓeɗe foti rutare ɓeɗe foti yade hade mi yade France mi yawre Dubai min gam dembo wonda Dubai awa donc mera ko batte ñaw ko Dubai gonno mo tangirum deret ngar ɓen on celli kay alhamdulillah mi mbiɗa ɓurma ala e mbaɗe jam jam noon papa on cilli kay kono mbaɗe karate ɗo kay hande bon mbiɗa wawi accude mo jeetan min gam yeyi ɗo on jarama papa si leno nangiri kam law sundi ok kuñaga ka ceyna muso waɓe salamu aleykum yo kuñaga ka ɓe fo anano ka nugum ɓe donc miɗe calmini médical la fontaine le promoteur c'est moi docteur Diarra Abdoulaye donc ambe a kuñagar kaw ɓele kam donc ame kumakan mi fo kuñagar kaw ye o de ye u ka kɛnɛya sɔrɔ k'u jilaja u ka kɛnɛya ɲini k'u sigida la u kana wuli ka taa fan foyi fɛ parce que dɔgɔtɔrɔ bɛɛ ye kelen dɔgɔtɔrɔ bɛɛ bɛ baara kelen kɛ donc n'i ma ɲa i bɛ wuli ka taa fan wɛrɛ fɛ a b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ dɔ ye papier d'i ma k'i ka taa yen fɛ i bɛ furakɛ i ka hɛrɛ b'o de la bon i ka nafa b'o de la i ka wuli ka taa n'i yɛrɛ sinon bana 110 bɛ yen bi kuɲagali kɔnɔ a bɛɛ bɛ se ka furakɛ yan mais mɔgɔw t'a dɔn donc an b'o kunnafoniya di mɔgɔw ma bon an b'a ɲini mɔgɔw fɛnɛ fɛ tuguni ko développement c'est local c'est à dire que dugu yiriwara cogo cogo i sigiyɔrɔ minnu bɛ baara kɛ olu ka yiriwa fɛnɛ de bɛ dugu yiriwa i y'a faamuya donc an bɛ se k'o de fɔ kuɲagarikaw ye u ka dɔgɔtɔrɔso minnu b'u kɔrɔ k'u matarafa kabini médical u k'a matarafa bon an ka fɛn baaraw ka ca jelitaw b'an bolo jelitaminɛw b'an bolo écho b'an bolo donc baara caman bɛ yen an bɛ se k'o kɛ donc n'ala sɔnna ma an b'a ɲini u fɛ u ka dɔgɔtɔrɔsow matarafa quoi donc o message de tun bɛ ne fɛ ka lancer i y'a faamu voilà merci. Ok, donc clinique médicale Diarra, de clinique de la Fontaine de Koyakari. Donc médecin donc docteur Abdoulaye Diarra comme médecin général. Quand vous êtes promoteur au cabinet médical quoi. Mais nous quoi faire bangal l'informatique. Je vais me présenter et si tu dis application, on va dire application a dit de gestion après pharmaceutique. On va dire que l'application de reconnaissance faciale au wawa jotude de kanko et patient di mako. So ari ko din application mbata hullude on safrinoma don kadi so ko tawi gaynino so tawi gaynano kadi fof on application haala kanko fewni dum minen ballodiri min ñoƴi so dum en mi jogi kadi site mo ganda ala wawi darde gila natani do hay soko to mbawda wonde fof soko Amérique soko France to mbawda wonde amnalle fof ala wawi nande site o ko www.jaraclinique.0zit.com do sa nati don a yan tableau ko wayni donc do ene windi cabinet
Je vais actualiser la base. Ici, c'est écrit cabinet. Ici, c'est accueil. Donc, ça va dire cliquer, on a quoi accueil. Donc, à propos, ça veut dire à propos, halande clinique, on a deux situations, on a dit. Donc, ko yoga e leɗɗe ɓurɗo wadde important ɗo ɗo wuro ɗo Kuñakari leɗɗe ɗe ɓe ɓuri hatojinde sa daari ganda hen prix mum ɗo ko gollidoɓe e docteur o sa naati ɗo yiyan kamɓe fof photo mum e kamɓe fof gollal mabɓe ene woodi ɗo généraliste ene woodi ɗo obstétricien on ko Sirantou Kane on ko obstétricien o affaire écho ji o waɗata e radio ji fof ene waɗe ɗo bon ɗo ko témoignage so tawi a naati e site a meeɗi safrade hen aɗa wawi nadde e site he mbaɗa témoigné mbiya vraiment mi safrima ɗo mi heeɓi oɗo caɗele mi heeɓi oɗo caɗele walla mi heeɓi belade weltade e ɗum e ɗum ɗo e ɗo ɗo ko sa yiiɗi andude sa yiiɗi jokkodirde direct nata contact sa natti contact sa waɗi cliqué aɗa wawi yiide numéro aji aɗa wawi windude kadi message jabteɗa ɗo ko réservation ko so tawi a yiiɗi arde sa yiiɗi arde aɗa wawi nadde ɗo tawi heɓɓama ɗo ticket direct mbaɗaɗa réservé voilà kono noon kadi ɗo lorsque vous voyez plan d'action et réservation. Donc réservation et plan d'action. Donc au site on va réaliser que monsieur Dem Isaga. Donc me réunit le message goto chaque lebbi nayi kanko jara o omo waɗa ko wiyete consultation gratuite. Donc mere dimanche en hawra sappo e nayi lewru wiyeteɗo mars omo hani wadde ko wiyete consultation mere mere o ko suka o debbo walla mawɗo kala ko wawi wonde fof so ari o daran ɓandu mum no mere ñalawma fof joni noon so tawi ko mawɗo ene wonde ko wiyete tension omo hokka ɓen leɗɗe mere man batte mangu mabɓe ko hono no mbiruɗen ni omo jogui matériel uji ko wiyete éco donc matériel uji ɗi oɗo matériel o mon ɗo ɓe wawi ɓurɗe momo ni donc oɗon omo holla oɗo waɗi so ɗum échographie donc écho ji ɗi fof ne waɗe ɗo mi wawi limtinen yoga échographie pelvienne échographie abdominopelvienne et obstétrical fof omo waɗa ko nandi hen donc o aussi prix ji ɗi par ce que nde o ari o tawi vraiment ko population est confrontée à des difficultés ko nande e affaire jogogol moyen donc o aussi e écho ji hen écho baɗetenoɗo uñere e temed jeegom o aussi en temed ɗiɗi woni uñere e temed nayyi donc hono noon o gollirta consultation noon so wona no ñalɗi ɗo waɗata consultation gratuite ɗi consultation ko temed ɗiɗi et puis ordonnance uji ɗi aussi les ordonnances sont imprimées imprimante uji ɗe ɗo kala nous avons kala matériel nécessaire momin kano jiɗi eɗen jogui ordonnance uji ɗi ko ni ɗi donc ɗi mbaɗani imprimé fof koko yaltina e machine en ɗumina donc on message jinnomi lancude à la population Kuñakaroise as I told you comme no kanno min ko Kuñakar ɗo jami ko Kuñakanaji kono jurumi golle makko ni aɗani kam jiɗde mum kadi nadde makko quoi voilà donc j'invite Kuñakar naɓe fof miɗa waɗa invité ɓe ngar ɓe mbaɗa consulté jarama o neɗɗo belɗo no muña et puis mo jaɓɓo yimɓe no fewi mo teddini yimɓe mo naata yimɓe kadi mo yiɗi yimɓe voilà. Abonnez-vous.